balɗe jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde kon waktu goto yoni to Conakry e to Labé koto leydi Guinée gonɗen ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi koye ndin leydi keddoɗen woteɗen waɗi e dow jaam e deƴre e ndir ndi leydi Guinée ɗum holli daraninoɓe ɗe woote e timminan laamu fadde ngu ko fuɗɗi guila hitaɗo ujunere no gasi goo teskiya woni yimɓe jaltani woote e nokkuji kewɗi jaltuɗi ɗi no heeɗa ɗo e balɗe ɗiɗi ma en gartu hen to Mali kam yimɓe jeegomo maayi e mabɓe jangguinoɓe ɗiɗon e duumayi koye hippande kuliyankoɓe waɗude aljuma faltiɗo e wuuro Ségué cercle bankas hakkudere Mali fedde syndicat en jangguinoɓe école Mali kolliti mette e sunare mabɓe ma en keɗo goto e joguiɓe konngol mabɓe ina jeeya e ko ɓuuri mantidade e nde hitaɗo ujunere ɗiɗi e nogas e joyyi e nder leydi Mali alhaali ngakkere kuɓɓam na mbiyen carburant waɗi lebbi kewɗi jeeɗiyankoɓe senim ana mbaɗi leydi ndi e uddere gam hadde natugol carburant nde uddere battini sanne e gurdam ɓiɓe leydi ndi tedduɓe ma en gartu hen bisimilla mon on calminama on juurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko altine nogas e jeenayyi lewru sappo e ɗiɗaɓuro hitade ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi yo Allah hokke ñalde dow jaam koto leydi Guinée paɗen hanki nogas e jeetati lewru ndu gonɗen tawi guinenaɓe no noddano e woote suɓade horejo leydi mabɓe ɗum ko tawal hanugal timminde laamu faddew fuɗɗigu guila hitaɗo ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho e wi daraniɓe woote ɗen alhaali yawti e dow jaam e deƴere jayneji leydi ndi kolli hewɓe jaltani woote e nokkuji kewɗi Conakry lamorde nde kono kadi e yoga e nokkule e nder leydi ndi Mamadou Adama Diallo no artana en e no ɗi sumgoji feƴƴiri keɗoɗen guinenaɓe wooti e hoore jaam e deƴere e nder Conakry ha hewti e leydi ndin fof ellananaka e mum wi yimɓe société civil daroɓe no woote ɗen feƴƴiri wona fedde blogueur ɓe no wi'e babloji no wi'i e nder biroji 54 ɗiɓe jindi e mum e nder diwe jeɗɗi e leydi ndin fof ha hewti Conakry ko biroji 26 udditi e jamɗi jeɗɗi sayi happaɗo on hedditi ɗin ko ila jamɗi jeɗɗi silmaji 10 ha hewti e jamɗi 7 udditi e wi'e maɓɓe no woduno ko ŋacci ko yowiti e alaji go'o tawi ɗi ala ton e angal gandal wotinoɓe go'o kono ɗum ɗon fof bonnata kelɗugol woote ɗen hooreɓe biro woote ɗuɗuɓe ɗiɓe men landi wi'uno men e ngal yimɓe ɗuɗali wi'en doggol juutali e biroji woote e nder Conakry candidat ɓe jowo e nder ɓe jeenayo naɓi délégué ɓe ka biroji woote ɗunle ko candidat jo laamu ngun GMD naɓi délégué ɓe nokkel ɗin fof juɓɓudi laamu cippuɓe woote DGE wiwɓe ɓe jonne e jaltudi woote e nder balɗe ɗiɗi Mamadou Adama Diallo Conakry RFI